tedduɓe taweteɓe jokli windere on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw oɗo henna ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kala keɗotoɗo journal weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene heewi nande hen gorel teya noon ko kawisa diallo mawɗi no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa sabu ɗo henna ko gorel teya woni ɗo henna nani so tawi a laari ɗo henna ene safra kene tolno e 75 rafiji kewɗi ɗi ganduɗa cuuɗoroɗi e nder neɗɗo ene safra ɗum ko haako naturel ko ganduɗa ala kala ko woni hen haydara goɗɗum waɗaka hen chimique waɗaka hen haydara ma en ketto hen noon wonande gardiɗo gueɗe woni Haruna Gaye ma en kettomo hen no moƴƴi no moƴƴi ko laɓɓitinta en nde tawno eɗen gandi hunde juuti publicité o juuti yimɓeɓe mbaɗi hen témoignage uji kewɗi ene jara ne jiiya hen nafoore mumen woni hen kadi ne kollani won rafiji kewɗi joguino dañi hen jaam ɗum nala no mbatten so wona min dokka moon Haruna assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haruna eɗen jooɗi ɗo henna e Dakar ɗo e Guédiawaye eɗen gondi ɗo hannde gorel teya nanɗo henna jeese meɗen holko mbawɗa haalande amen gorel teya no arde mon e ko safrata? Gorel teya ko thé naturel thérapeutique ko plante ene safra ko heewi ene safra diabète, arthrose, cholestérol, ko lekki naturel waɗama cultivé en Asie et Bangé Corée et l'aide wadi de nombreuses vertus et les plantes waɗama minutieusement sélectionnées et ko lekki naturel et so neɗɗo jogui koyde musoje keesi musoje so yari ɗum ma wad ma dañ amélioration so yari ɗum do une semaine inchallah et so yari semaine o yiyan nafoore lekki ki inchallah. Mbete Haruna saha gila gadduɗon lekki ki ha yetti joni ki ɓooyi gila hedde 2017 oɗon gadda lekki ki oɗon kutoro ɗen gandi ɓooyi no fewi yimɓeɓe ne coodana jara mbete yimɓe ne kolla moon aɓe daña hen aafiya aɓe daña hen jaam walla ala? Aɓe daña hen jaam e aɓe min keɗima de nombreux témoignages waɗi yimɓe ɓe bawano yaade e hankkadi alhamdulillah ɓe mbawi yaade aɓe mbawi darade aɓe mbawi julde alhamdulillah jettude Allah min yetiri ɗum Allah kay. Joni gorel teya nanɗo he aɗan ɗo jogui paquet ɗo joni holno defirten gorel teya so tawi yimɓeɓe ɓe coodi ɓe gayni holno ɓe defirtum oɗo saha joni mo gonɗen? A wulnan ndiyam guldam on dani mbaɗa hen lekki ki nder feccere kasa hay après mbaɗa hen lekki sa waɗi hen lekki ki mbaɗa hen ndiyam guldam hakke 50 centilitres 50 centilitres 2 litres tan 2 litres ni wayata après kippa hakke 3 à 5 minutes 3 minutes oui 3 minutes nanɗo windi elle ni somi jumani saabu nanɗo waɗa 3 à 5 minutes voilà donc 3 à 5 minutes so jomum welama waɗa ha 10 minutes walla kañum ko 3 à 5 minutes tan ko ɓuuri moƴƴude yo waɗ 3 à 5 minutes mais après so ndiyam dam ko ndiyam guldam ne wuli trop mo wawi fadde hakke 10 minutes ha buuɗ. ɓe on nani ko haali ko min mbaɗi ɗo joni gorel teya ko hunde wande fayida yimɓe hewɓe batti yaade ɓe jahatano firti ko haako kawisa diallo mawɗi goni hen ɗi Allah addani men so tawi joni on laawi gorel teya oɗo henna ma on jii tonggode makko nani ndeɗo tonggode so tawi on jokkodiri hen tan woni plus 33 650 walla mbaɗen ni 06 walla ko 06 50 06 50 99 64 43 onon wonande onon wonɓe France ɓe so tawi noon komo wonani France alay saago mbatta ko 00336 walla mbaɗa plus 336 50 99 64 43 on saaha ma heeɓe ni ko ɓuuri labde kono ɗo henna ɗomin kaala noon ɗo henna ko hunde wande fayida mbete gorel teya ne waɗe sukar? Non wattaki sukar a ɓeydata sukar a watta jumre a watta lamdam a watta hen hay batte hay nana watta ko noon tan jartata noon tan kay. mbete ene moƴƴi neɗɗo yara ɗum jamma walla ala? ala so neɗɗo yari ɗum jamma ene wawi haɗude donngoli seeɗa ɗanata ouais d' accord joni gorel teya so tawi a fewni ɗum ha gayni à peu près ñalawma hono foti kasuji porta wawde yarde hen? aɗa wawi yarde hen subah ñalawma aɗa wawi yarde hen hakke kasuji 4 par jour à la kas ouais hono on jara hen 4 sa fini subaka de ma haccitade walla sa haccitima? sa hasirim sa haccitima ha gayni jara hen
so ɓooyi kadi jara hen walla sa wottima kadi jara hen Voilà. so yiha takkusal aɗa yarde so gayna kanna ɗon mbete gorel teya ɗo joni no mbaɗirɗen ni joni hakko nani elle hakko yaaji no fewi ɗo joni no woniri joni ni sa yari ha gayni mbete a rufata hakko tan walla ala hakko a moftat hako o a moftat aɗa wawi wulnude ndiyam guldam goɗɗo après baɗo aray 2 fois ni a mbaɗa lowole saani ouais way mbaɗa premier et deuxiéme voilà ko non joni sa yari ha gayni duttoɗa kadi mbaɗa goɗɗo jara voilà yo ko ni hen woni gorel teya musidɓe tedduɓe mo ɗamini ɗo on paami hen ko heewi haruna oɗo saaha mo gonɗen hol leyɗele ɗe ɓurɗon hewde e hol leyɗele ɗe gonɗon saabu emin nana e kala saha publicité ono waɗirte ni oɗona Mali oɗona Sénégal oɗona Mauritanie Côte d'Ivoire France oɗona Espagne Italie Amérique e nokkuji goɗɗi kala hol leyɗele ɗe gonɗon eɗen goni holno mbirɗani Sénégal Mauritanie après eɗen goni Gabon Côte d'Ivoire Congo Mozambique Afrique du Sud États-Unis Angola Mali et Gambie aussi ouais d'accord oɗon saha joni mbo sikki hay Centrafrique on jettima toon Centrafrique aussi ouais eɗen goni fa wayade Guinée équatoriale Cameroun Congo ɗon toon en le Congo ede ouais d'accord Congo joni en gartat joni e ko gulnuɗen ko kollen yimɓeɓe ni joni en mbaɗi hen elle 3 minutes en dañi 3 minutes joni voilà ko ni hen wayde ouais ni jomum yartata ni ouais woni gorel te wattaki sukara wattaki nana wattaki jumri ko ni tan way musidɓe tedduɓe ko ni tan mbatta sa haccitima subaka jara hen sa wottima jara hen hakkude kaccitare bottani ni jiɗɗa fo jara sa yiiɗi jarama ta e kasuji sappo ala ko bonnata heddoro noon ko jamma tan mbasa hebbinde ha ɓurta woto haddema ene wawi safrade ɗaɗi maɗa ɗaɗi so tawi ka jogui probléme ɗaɗi a wawa yaade walla aɗa jogui ko wayno caɗele gorago walla aɗa jogui ko wayno caɗele gaɗo goɗɗe elle won waji goto meeɗi settade ni e nder leppi mon he leppi ɗi won nettunoɗo mi wiɗi won cukalel gotel ne yananno ko mbiyata yande nde yanoɓe joomum no yaniri ni yari hen guila yari ha hande artani muɗum mi heeɓi on e témoignage ko ɓoyani ko kadi en keeɓi témoignage goto waji goto no wonduno e rafi goto ɗi mbaɗi kono prostate ni mais wona prostate ko rafi goto o yihin ɗo henno safre ala fof ɗo yahani ha o ɗeɓi oppirade kono ko yari ko Allah rokkimo hen jaam firtidal ko ɗum ɗo ko hunde moƴƴude ɗum noon musidɓe tedduɓe min kam mi dañi gorel te mi ƴeewa minen ɗaɗam ɗi holno mbayata kañum ko ɗum warga tan machallah ɗum noon Haruna en gari ha ɗo henna gari holko mbiyata yimɓeɓe on jaram e bawɗo fof yo waɗ essai gorel te après cellal weɓañ cellal ko Allah hokkata cellal mais Allah addi sababu ko gorel te ko hunde moƴƴunen fe elle numéro ji téléphone nan ɗo ni e nder gorel te o e hoore mum wonande kala coɗɗo en wawi tawa hen en wawi jokkodirde e moni kala kadi ko wona ɗum ko e fono nan ɗo henna woni numéro téléphone français e hoore mum seɗen dardidani tan en wawi hebde ko yi hen kono kadi so tawi a laari ɗo henna tigui rigui ma yi hen gueɗe kewɗe ɗe en wawa hokkudema safara nani ɗo joni guila 2017 hande oɗon jogui 50 leydi e nder aduna he to gorel teya yettoto nanɗo en sa daari no moƴƴi tan ma janggan hoore maɗa ha yettoye 75 rafi ko safrata nanɗo ɗin ɗo henna ma on ji voilà voilà ɗeɗe gueɗe kala gueɗe ɗe gorel teya safrata ɗum ɗo woni ha ko gorel teya ko ɗum noon musidɓe teddu gorel teya ko hunde wande fayida kadi koɓe partenariat mawɗo wonande jayde weltare TV aɓe duusa ɗum no fewi ha wona seeɗa saabu oɗon gandi publicité wona hunde famɗude jayde saabu jayde so ala publicité wawa wuurde so téléphone ngaji jomumen boni walla gueɗe men boni walla ordinateur uji men boni wontata ko ma jeelo leñol yalade noon ko hunde hersinide ɗum tagui noon neɗɗo yo salo yalade ɗum waɗi publicité waɗa beele ko keɗoto ɗon ko ɗon gandi ko keɗoɗon ko artay moon ko gratuit moni kala walle no humpitiri nde taw no humpitade ɓuuri humpede ɗum woni ko mbiɗen ɗum noon publicité jeeyi sababu
ko haaju men mbawa sodde wifi men mbawa jogade téléphone ngaji men moƴƴi hayso mbawa jogade galleji men kam e nder jayde nde kam wawa heetande ɓe banggue kam ko wayno wifi ji en ko wayno goɗɗum wasa kadi yowade dow mabɓe ɓuura kadi teddude ɗum noon musidɓe tedduɓe on wonno komin gaddano moɗon hande min e Harouna Gaydou assalamu aleykum wa rahmatullah